bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gueno en juule rasoul sallallah alayhi wa sallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kadi en neldi duwaw no aada yaari ene wawi taw heɓma mbi plateau wayrama no fewi kono ko hajuji aduna tan kewi tongude ha ko ɗum saabi oɗo émission biyeteɗo pamen pamminen en jooɗima kino tolno e semaine aji presque 4 ɗi ganduɗa hoorema en dañani fattangue tourne ɗum kono haɗani galle o kala jaaɗo tawata ko ene jogui lomto alhamdulillah ko yettude Allah en jetti mawɗo Abou Samba Diop en jetti Mouhamed Ndim en jetti également mo ganduɗa hoorema kañum woni mawɗo Abou Gaye hay hunde vraiment hattaka ɗum noon ko yettude Allah ndo Allah artiren ñalawma hande o filande on yewtere meɗen wiyetede pamen pamminen hande enen jogui koɗo ko bisikki koɗo on ɗo ni puɗɗirten e présentation mo ganduɗa hoorema ko koɗo mawɗo koɗo wona koɗo e émission mais o wona koɗo e nder galle o wiyete ko Papis Kome enen gandi sa wi Papis Kome tan haqqille ma ar e coalition Diomaye président toon to Fouta e Kumbalo ɗum noon ma en garte makko joni inchallah to jungo men nan aussi mo ganduɗa ma enen kewi yaddude mum émission e kala saha on wiyete ko Mouhamed Ndim tokoro nulaɗo Mouhamadou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa hoorema tabarakallah machallah yehino Daka mbiɗa andi wasta o adde duwawuji ɗi inchallah ɗum noon en mbatta so wona idruɗen mo ganduɗa hoorema ko kañum woni koɗo men hannde o ko kanko heeɗi men jungo ñaam dokken mo konngol salmidire bandiraɓe e yewtere meɗen wiyetede pamen pamminen musidɗo Kome bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En jetti Allah en jaare e rasoul sallallah alayhi wa sallam en ñaguima jaam funnague jaam hirnague jaam rewo jaam wargo jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo nda Allah waɗanta en jaam enen kala ɗo gonɗen ko noon Papis Kome en mbi amin e duwawuji ɗi kono noon hannde noon hunde koko wulat par ce que vraiment il faut que men ganda Diomaye président hol darde mum e nder Fouta so Allah waɗamɗo jaaɓi kono haade nden en dokkat konngol mo ganduɗa ma kañum woni Mouhamed Ndim Mouhamed jaam Allah walema eyyi jaam walema Alaji Abbas jaam walema jaam wiyetema jaam hiirema ene aduno lelorini mi salminima ko moƴƴi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde Pindi Média également en calmini bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko wonɓe diaspora ɓe kamɓe fof e kuuɓal en calminiɓe mi salmini no mbiɗa ni jaltaɓe walalde Papis Kome mo ganduɗa hande noon kam wonko goyannoɗen ɗo ɗiɗo dumunnaji kala presse o fof nde woyanno ɗum to banggue aide à la presse waɗi Allah waɗi kankone o jeeya koye les tenants parmi ɓe ganduɗa ko kañum men gardi coalition Diomaye président e nder département de Podor mboɗo sikki kam hande mataw gallo alhamdulillah ma heeb gueɗal mum ma heeb gueɗal mum to banggue aide à la presse nde wonno ɓe mbaɗno tan ko no pulaar wiyata ni lancuɗo fof tekkino banggue mum wataw noon kankone hande enenne ma banggue men o tekkini no haalirta ni Alaji Abbas no mbiɗa ni en garti Médina Gounass en ko yettere Allah no fewi en jetti kadi vraiment direction gallo e kuuɓal e gardugol mawɗo Abou Samba Diop o waɗi dépêché délégation mo ganduɗa ko baɗɗo fayit guila e journaliste uji technicien ji hani e correspondant ji wonɓe e nokkuji ɗi tawi foof jeeya koye galle o Pindi Média ɓe jii couverture médiatique baɗɗo fayit mo ganduɗa ko ɓe mbaɗi ɗum toon to Daka Médina Gounass jetti hen mo ganduɗa vraiment ko Djiby Dieng mo ganduɗa ko en jii darde wonde fayida nde waɗi hen eɗen mbawide e nder Daka o à temps réel kala ko heewi hen to banggue nde wonno kesam mago foof guilay aroɓe ɓe autorité ji ɗi yaade Dakaji ɗi wadde sillonné dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum goƴa yimɓeɓe ndiyam ɗam ñamdu ndu yardu ndu transport o ɗum ɗo kala vraiment à temps réel bandiraɓe ne mbaɗa ɗum suivre no hannirta ni ko watte ko e Daka hani e ñalawma duwa o ɗum ɗo kala en jettiri ɗum Allah no fewi Alaji Abbas ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen kay en pawi ɗemgal men ɗo pawɗa ɗo ɗemgal ma soko jarnude Djiby Dieng enen gandi to radio to aussi vraiment o waɗi toon gueɗe paydinde ɗum noon ko yettudemo e duwanademo e wiide kadi Allah subhanahu wa taala ko kañum jogui jobdi yo Allah yoɓan men mo yoɓan en dendagal yawnoɓe toon tawtira tigui rigui Daka Médina Gounass jagguitaɗo le 10 avril paɗo so Allah lamɗo jaaɓi garen e ko ganduɗa hoorema ko kañum woni toɓɓe men poɗɗen yewtude hannde en cuuɓima noon toɓɓe 4 ha toɓɓe 5 ɗi ganduɗa hoorema tabarakallah machallah ma en mbaɗ ɗum tigui rigui yewtere gooɓe jiiɗi no hannirta ni toɓɓere men arwoniri ma en gar e on ɗon dialogue mo ganduɗa hoorema ministre de l' intérieur woni Mouhamadou Bamba Cissé maître o noddino ɗum toon to ganduɗa hoorema to diwan mo Diamniadio mo yinno vraiment dendagal coalition ji parti ɗi woni landaji ɗi goto foof wawa artonde kono en jii ko nooti ko ma en jewtiti hen garen e visite
visitaji Farba Ngom ko yalti ko e joni en ji galle makko Suppo Jolo kala mo ganduɗa ma hande ene Sénégal nen ya nutio beele ko kanko futuri noon beele ko yimɓe yaade yiɗɓe yaade en humpiti yaade walla yiɗɓe ƴeewoyde holi gonɗo holno Farba Ngom yaltiri e ko nandi hen beele ko ɗum woni tonete gueɗel tatiɓingel woni toɓɓere tatiɓirde ma en gar e réforme enen gandi ko ɓoyani ko toon to suudu sarɗiyankoɓe en jii ko wayloji baɗaɗi ɗi e nder wayloji ɗi en jii position ngaji kewɗi heewɓe ƴetti goto foof yiyande muɗum no faamide ɗum aussi mbi sikki ma en gar hen ma en gar e crise Mali o aussi enen gandi ko ɗum bojji ɗi ganduɗa hoorema vraiment hay goto yiɗanano ɗum hay goto yiɗanano ɗum surtout Mali mais ɗum yane Mali e kikiɗo goto walla kikiɗaji en tout cas e hande ɗo gondi ɗo eɓene Moussal garen e toɓɓere men nde ganduɗa kañum woni no battidirɗen woni coalition Diomaye président kañum gurdam mum e Pastef toon to ganduɗa hoorema woni Fouté Koumbalu ɓayde hande enen gondi mo ganduɗa hoorema ko kañum woni jaltaɓe walalde woni Papis Kome ma en gara makko e fannuji ɗum ɗan ɗum noon ko ɗeɗo woni toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema vraiment enen jiiɗi guirbade ɗum jewten hojomaji noon gona kewɗi no feewi garen tan e toɓɓere men arownide dialogue mo ganduɗa hoorema maître Bamba Cissé woni ministre de l'intérieur erinomo ɗum heewɓe notiyaki holko yandema hen ci Mouhamed Ndim dialogue Bamba Cissé mo waɗi initié woni ministre de l'intérieur jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nderiji batti hen joni baɗo kadi régulé kala ko fatuno kadi e culte wonande to banggue gandi diineji ɗi e ka way noon ko neɗɗo kadi tambiɗo e gon sengo nde tawno eɗen gandi koɓe mbiyata ko wonande to banggue seremɓe ɓe walla eɓe jogui kamɓene vraiment ko seede ko institution ji ɗi ganduɗa hande yimɓe fof ne gandi poids mabɓe e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko dialogue o c'est vrai que en jii hanki o waɗama initié woodi notiyiɓe woodiɓe notaki holko waɗi ɗum ko adi foof to banggue sa ƴeewi to banggue taarih ko mbiyata ko histoire Sénégal koko ɓooyi kala président garɗo mboɗo sikki ene jogui histoire to banggue ɗiɗon to banggue wonande ko mbiyata ko dialogue sibu eɗen ciftoro ko wayno 87 eɗen ciftoro 91 eɗen ciftoro 92 code consensuel mo Kéba Mbaye donc ɗum ɗo fof ko des dialogue ɗi ganduɗa eɗen gandi ko des crise mbaɗetno ɓe nodde ko yiyete ko dialogue yimɓe nodde consensus waɗa vraiment yimɓe mbaɗa dialogue et même sous l'ère de Macky Sall mboɗo sikki en 2016 Macky Sall waɗi ko yiyete ko waɗi ko yette ko waɗi dialogue en 2018 waɗi dialogue en 2016 Macky Sall waɗi dialogue ɗum ɗo fof ko des dialogue ɗen en 2011 concertation mabɓe ko yetno mo Abdoulaye Wade wanno initié te eɗen gandi vraiment ko on ko dialogue mo ganduɗa yimɓe fof ene gandi nono yaari en 2016 waɗama dialogue donc ɗum ɗo fof ko des dialogue noddata ko les partis politiques wonande les acteurs politiques e nodde société civile o yimɓe ɓe jooɗo wooda ko tongi ha consensus waɗa ɗum ɗon e kadi totte président de la république siina ɗum ngol ɗo le pourquoi en jii dialogue o waɗama woodi notiɓe kono ko ɓuuri ko heewde walla ɓurɓe kam maltinade to banggue hande wonɓe e dinguiral dawrugol Sénégal jiyaka toon holko waɗi ɗum eɗen gandi bien avant pour la forme garan haade dialogue o eɗen gandi won proposition de loi nawa à l'Assemblée nationale que ɓe mbiyata ko oɗon modification L29 et L30 yiide wonande ɗum ɗo foof elle to ɓe mbiyata ko to banggue loi watta ko ɓe mbiyata ko tellotako loi kay koko arata tan toujours kono kay tellata ko bon wawde wadde ɗum modifié pour wallude tan une seule personne beele wawa wadde percé woni Ousmane Sonko eno yimɓe foof jiiri selon quand même les ɓen ɓe ganduɗa que politologue e ko way noon ewa en jiino yaari consensus waɗandi te ko wayni sene waɗa ministre de l'intérieur walla président de la république noddanno ko les acteurs politiques avec la société civile kamɓe foof ɓe jooɗo yimɓe jewta ha consensus waɗa on saaha so tawi tonggama nawe à l'Assemblée nationale so votama après yaha à l'Assemblée président de la république hankkadi kañum ne jogui hattan wadde ɗum ko yiyete ko wadde ɗum promulgué kono en jiiluwa o yeehi à l'Assemblée nationale
nawɓe ɗum ɓe eɗen gandi ko kañumen jogii koɓe mbiyata ko majorité min mbiyami ɗum ko robotique 130 député ewa loi o ɓenni hayso tawi enen kam hay gaga hayso tawi a wonama politologue aɗa yiya oɗo loi so tawi o yeehi à conseil constitutionnel on wawi riwde kono au delà toon confusion goɗɗo ko oɗo loi jaaɗo en nani président e hoore mum ene joguino kañumne projet wawde wadde nannude loi donc ko loi premier ministre e loi Bassirou Diomaye Diakhar Faye loi ɗiɗi mo président o kañum aran taw kono eɗen gandi kam ko ɗo 2 propositions de loi woodi président wonko wanno initié avec kanko avec ni ne tawa hen ko wayno El Malick Ndiaye en e ka way noon ɓenne tawono on aran taw te ne wonno e jaɓɓal président nawde ɗum à l'Assemblée nationale maintenant kamɓe ɓe ƴeewi L29 L30 pour wawde wallude ha Ousmane mais an est ce que si ken comme par exemple parti ji haɗumen yaade ko ɗum ɗon erdi toon pami maintenant loi oɗon naati joni enjeu ji ɗiɗi nan noon so yeehi à l'Assemblée nationale Aissata Tall Sall yiwidiri e ɓen ɓe ganduɗa ko groupe mum parlementaire takko wallu e ɓen ɓe ganduɗa ko les non inscrits peut être soɓe mbaɗi kamɓe ɓe mbawi wadde recours toon to conseil constitutionnel kono kadi président de la république bade wonano yiɗande wona e yiyande mum won proposition de loi mo joguino eɗen gandi loi o so tawi o votama omo yaha toon to président de la république pour o waɗe promulgué président de la république ene jogui non ene jogui hattan balɗe jeetati wawde waddemo promulgué mais kono kadi lawol ne hokkimo o nawta ɗum à l'Assemblée nationale pour une lecture on mbiyata ko une seconde lecture article way ɓe jurnito ɗum article 71 72 73 74 fof ko dey koni omo jogui on pouvoir wawde nawtude ɗum te ɗum ɗon ko on délai nde yettoyto toon waɗat ko yiyete ko inspiré donc loi o kadi omo wawi wadde ɗum jalkati ɗum ko président tan jogui ngal bawal wadde président so tawi ɓe laamu loi o yata jimi yiide ɗon wadde ha joni ɗum ɗo foof noon wawde ƴewde ko ganduɗa ɗum ɗo ko noddude kamɓe foof ɓe mbaɗa hen impliqué les acteurs politiques pouvoir opposition société civile o kamɓe fof ɓe gara ɓe joddo noon no ɓe kewi wadde e kala saaha par ce que en jii en 2023 2024 crise bannoɗo o Macky Sall waɗino initié dialogue mo ganduɗa hande ko ɗum ni adduno ceerago hakkude Barthélémy Dias e ɓen ɓe ganduɗa ko Ousmane Sonko guilay nde ɓe gonno e somi juumani ko takku wallu somi juumani de ley ko coalition takku takku wallu yeewi askan wi ɓe mbi wonande oɗo dialogue waɗi ɗum initié ko Barthélémy Dias Halifa Ababacar Sall ha addi caɗele hakkude mabɓe Pastef ha ceerago ngu waɗi donc min je crois que quand même fonno wonde ko consensus ɓe nodda les acteurs politiques ɓe kalda e mumen beele consensus waɗa on saaha ɓe mbawa sino ɗum kono hande en jii ko wayno FDR yahani Amadou Ba en APR nouvelle responsabilité hanki min mi yi toon ɓe ganduɗa totama des paroles hewɓe hen mi anda ɗumen so wona waɓe no Moussa Sy ancien maire de Parcelles Assainies Aly Ngouille Ndiaye kono hewɓe hen mi anda ɗumen donc wadde sa ƴeewi ɗum ne waɗi ɗum impact vraiment ɓe mbaɗi ko poti wadde ko ɗon ɗo ɓe kaldani donc à l'Assemblée nationale ko ɓe nawi toon ɓe mbaɗi voté ko ɗum ɓe ponno yewtide hade ɗum yaade à l'Assemblée nationale très bien ko ɗum fonno arde avant ɗum ɗo mawɗo Papis Kome en jii dialogue o presque pratiquement sa ƴeewi ko coalition Diomaye e coalition Pastef ɓuri toon heewde ɗum holko mbawɗa hen sifanade en par ce que sa ƴeewi mbaddi dialogue o hono wayi hono ardi heewɓe acteur uji landaji joguiɓe landaji politique wayno Amadou Ba en ko wayno APR en ko wayno Barthélémy Dias en heewɓe mbi jahani mbi notoytaka par ce que ko wota ko to fonno ko haaldeɗo ha gas nde fuɗɗi ɗuminede joni noon en jii coalition en jii dialogue o noddama mais ɓuuri ɗon heewde quand même ko coalition Diomaye président quand même Pastef holko mbawɗa famminden ɗon on calminama calmitima way tan kono wayatno ni dialogue mbo sikki wona hikka fuɗɗi gonga nden so no gonɗon e laamu nde min garano
holben kanko mi O, fama mi annda holmo nden joftoto. gonɗon e laamu nde woni il faut ko hoore mo jofida onon wondunoɓe APR en birduɓe ɗon ɓe ɗon hol wondunoɓe affaire onon ala papis an kay an Papis, e joni woni nden minen nomin mbaɗa nde nde gonɗon e opposition nde mbiyata woni opposition nde voilà onon goni ɗo gonɗon ɗo nden ko onon tan mbaɗata jiɗirɗon kadeɗa koye kadi onono ko fewniri on ɗo wona question coalition Diomaye e Pastef ɗo ko concerné ko Sénégal fof ok par ce que neɗɗo so tawi aɗa fooɗono banden aɗa représenté banden e nokku so feccere dawi a dawat keɓana banden gueɗe mais d' accord so feccere dawi aɗa foti dawde keɓana banden kono est ce que so banden aussi ɓe nodduɗa ɓe so mbimame wonde an ƴewtuno ɗum ɗo est ce que a foti an dara ƴewtuno ɗum haadema noddu par ce que joni soɓe noddi keɓɓe nden garani aussi ɗo jinmi arandema yimɓeɓe kangaka Sénégal fof ne joƴƴi soɓe kaali ma yimɓeɓe nan ɓe goyto ɓe kaala ko foti wonde ko ɗum ɗo oɗo loi mbaɗaɗo ɗo walla ko gaddaɗo ko Sénégal fof joddino waddi dialogue no waddi dialogue nde président de la république ƴetti dialogue o a faami dey wi noon e yaltimo en mois de mars eyyi ok a faami dey premier trimestre fonno yaltude e nder ko président wona président de la république waɗi ko Sénégal fof joddi joom koye joom gande Sénégal joddi mbaddi dialogue o ƴeewi holko ganduɗa ɗum ɗo no wawi fewnitede walla ɗum ɗo no wawi ɓeydede ha leydi ndi deeƴa wona e jaam Ousmane Sonko e himɓe muɗum ƴeewi kañumen ɗum ɗon arrangant ɗumen kañumen ala ko woni ɗumen sona Ousmane Sonko ya élection 2029 mais an ɗo joni somi faami wadde an jiɗɗawi ɗo ko an gonɗake tengtinde wadde coalition Diomaye e Pastef kam on memdirta a sa heeɗima haal ka min wiyata goɗɗo mais min kam min mi memdirta e Pastef non pas an min an neɗɗo kadi non coalition Diomaye on parle de la coalition Diomaye parce que an papis no question makko ko wona an mais an mbaɗa représenté ko coalition Diomaye président ko coalition Diomaye président e parti Pastef ɓen nde mbiɗen tan nden Diomaye moyi Sonko moyi Diomaye mbeɗa ɗum voilà ko ɗum addi mon e laamu Sonko moye Diomaye moye Sonko ɗum addi mon e laamu addumine laamu ko Allah wadde natti welde bon sen gare dialogue o e nder dialogue o ɗon jima ɗam jinmidema président ko addi ko wona kañum waɗi ko assise aji jooɗi des responsables ala wona enen kay eɗen gandi o dialogue kay wona président waɗi ɗum initié en kay kalɗen ko Ousmane Sonko mbimami ko président fonno wadde présenté ko aɓe jirodiri aɓe nawa to e lawol ko ɗum ko président wona kañum waɗi ko dialogue bannoɗo jamñaji ɓennuɗo wonno woni les avant-propos là ɗum ko bien avant wonno dialogue badnoɗo si no président laaminde tan fami no laaminde Diomaye laaminde rek ala ɗum non consensus non ɗum kam doyen en tant que membre jeeyaɗo e coalition Diomaye président woto sikki poti hertu ɗum haaldi ala aha si on assise mo haalata ɗo en assise mo ganduɗa ɓe noddi toutes les forces vives opposition ji ɗi en jii nden hay fisir ɗefnoɗo o wadde e nder au sein de l'APR ɓen ɓe ganduɗa ko yoga e won représentant ji ɗi yaaɓe yimɓe mbi min pamani pourquoi ɓeɗo ene jaaha hayso tawi consensus mais yimɓe yiide ko on assise mo yiyata ɗo mais on assise mo ganduɗa ɓe noddi ɗum ha hande les termes de référence ɗiɓe kaali ko yewta e ko tonga non mboɗo ɓeeɗa ko tonga hen ko fonno yaltude ko mois de mars mais koko wasi yaltude après ɗum waɗi Ousmane par ce que kanko waɗi hen non ko tonga hen ko ha ɗo ɓe mbawa yiidemo ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo président ha joni nanayi tiroir uji déjà joni paɗen ko holko président kanko Bassirou Diomaye e mois de mai oɗo hande paɗen hande ko le 2 ko poɗɗo noddude dialogue toon to centre conférence Abdou Diouf wadde dialogue goɗo on tawi fati koye sur la dialogue politique ɓe jimmi yiide ko haɗo a noddata yimɓe yewtere en kaali en tonggui en jiyani kuccam ɗam aɗa nodda min kadi ɗum noon ko ɗum jimmi yiide on dialogue kam vraiment min je suis désolé ayde kaltande mi heeɗi bisimilla
onon affaire naɓe ala non aɗa andi min ko ɗum mbimomi kanko non min mi wonanani ɗo eɗen gandodiri eɗen gandodiri e keɗe tan jinmi ko kalden dandiren a yewtere il faut mi heeɗo kaala ne keɗirmami ni par ce que agisaji baɗanoɗi ɗi ko ɗin président de la république yaltini wino ene yaltina wino ene yaltina kono yaltinani wino ene yaltina mois de mai mois de mai oɗo mois de mars ɓe maayi ɗo troisiéme trimestre nden Pastef naɓe tiini dialogue baɗano to o omo jogori yaltude ɓe gandi e nder toɓɓe ɗe président haali ɗe a faami de haalani hen Ousmane Sonko ene foti wonde candidat ɗum woni ɓe keñi ɓe mbaɗi ɗum ɗo ɓe nanni ɓe bindi projet maɓɓe ɓe nanni kamɓe projet maɓɓe a faami min mi wima min mi wawa wondude hayso ɗum noon wona ko gondumi base coalition Diomaye président ko mi wondata e neɗɗo baɗo manque de respect président de la république e par ce que ɗon sa ndeɓe nanni ndeɓe gadde président wiɓe ɗum ɗo mi yaadi hen mais ɗum ɗo comme ko assistaji jooɗinoma miijimo ɗum ɗo seni en o ƴettama waɗama recruté foti waɗede recruté yimɓe ƴeewoɓe ko no laawol yarata goppe ha ɓeɗon gartire liggeyo e meɗen mbaɗen ɗum ɗo foti rewde ɗo ɓe keñi ɓe doofi par ce que ɓe gandi à mois de juillet ɓe mbawa sansuti joni ça veut dire que onon joni ça veut dire joni hande Pastef kañum e Diomaye président goo keeɓe lurduɓe mais gueɗe ɗimmel nguel aussi sa ƴeewi ha nder tawtake e wonde kamɓe ko forcing ɓe mbaɗi manam kamɓe ɓuuri jogade doole to assemblée ɗum waɗi ɓe nayi ɗum tan kamɓe ɓuuri jogade doole leydi ndi foof Pastef naɓe haade kamɓe ko kamɓe coalition Diomaye onon ala minen wadde onon wadde haydara on ɗum nan ala min jogui pour que min par ce que onon président ko waɗi e nder assemblée o yeehi ko ana wawa ɗon haalde mi wawa ɗon haalde sen gatte e dialogue doyen mi yii comme par exemple yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ƴettuɓe ɗon konngol ɓe mbi e wonde ministre de l' intérieur directement yimɓe foof en ƴeewa o wi ministre de l' intérieur oɗo mo gaccuɗon en tant que garant de la sécurité oɗo mo gaccuɗon ñande foof ene haala président biye bonde te on kalane mum on holko woni darde mon hen en tant que coalition Diomaye on woni Bara Cheikh Bara wona ni fadde ha ministre de l' intérieur ko enen Sénégal awi poti ummade pelmo ha cekka bonɗe ɗo mum par ce que président ko yiɗi ala sen fi kay mara ko onon ala non Basirou président Bassirou Diomaye Faye wona président yam min ko président Sénégal fof a faami ko président Sénégal fof wona coalition Diomaye foti yaade ene wadde makko garmi ngana jasa jettimi ko enen Sénégal fof foti rennude hurum mo président foti dañde o a faami hurum mo neɗɗo mo citoyen foti tottude président o enen poti ɗum haɓade o président mais probléme o ko aussi hay coalition Diomaye kamɓe koye mabɓe manam ɓe manam hurum mo ganduɗa ma président de la république en totte ɗum ɓe hay kamɓe ɓe tottani ɗum ala minen coalition Diomaye aɗa andi mami haalani gueɗel gotel ay wondude jiidude yumma e jiidude jukku way kono jiidude suudu no waalata ni minen min gonde men goto fof so fini rendude suudu tagata nande jukkuji a faami minen coalition Diomaye minen ko jaam min jiiɗi par ce que kala nde nanɗon Bassirou Diomaye Faye ne haala ɓuuri wawde haalde ko jaam ok ko noon Mouhamed Ndim mbi sikku ɗon gasnirten o nde ɗo toɓɓere par ce que en juuti hen no feewi dialogue o en jii ɓen ɓe ganduɗa ma yaltuɓe en mbaɗa défendre won ni jibnaɗo goto jaltuɗo hen certain Abdoulaye Mbow o holliti wonde e nder dialogue o au lieu que yimɓe men kaala mi anda holko puusimi quoi hande ɗo Sénégal yarte ɗo prix crise mo ganduɗa hoorema woni caɗele joomen ilɗiɗi ɗi kanko ɓen o waɗanno défendre bon eyyi min kam jimmi artude koye dialogue o bon mami arto eɗen gandi dialogue o ko dialogue politique wonno donc sen mbi dialogue politique que sonorité mum yimɓe nana tan koko tout ce qui est politique crise politique holko watte beele wawde ɓesdude kala ko fatuɗo e organisation politique e ko way noon woni ko jinnomi yiide nane Papis to banggue wonande hade moon addude ɗiɗo réforme aji walla hade moon noddidde yimɓeɓe
ko kalno ɗon ko ha yimɓe tongi ko jaltine ɗum ƴeewen holko wonata koye mi noddani yimɓe ɓe e mboɗo wiya ko Pastef noddi yimɓe ɓe non mboɗo wiya non ko assise mbiyami ko Pastef noddi Ousmane Sonko noddi a faami président Diomaye hettam ha ma non ummi koye assemblée ɓen gaddi ko defandade non wona toon jimi wona toon jimi yaade ni ko Pastef noddi kadi kamɓe e koye maɓɓe ala needi ala kadi nandiral ko adno wonde ko fonno wonde hade be noddude assemblée hade ministre de l'intérieur koye maɓɓe non wona toon jimmiide min kalami ko assise mo président de la république non kalami ko assise mo président non min jimi tan ko historique so Allah pour ɓe mbasa tellade lawol jimiide ko histoire politique Sénégal to bange ɗiɗo dialogueaji eɗen jogui tarih mum sa ƴeewi ko wayno par exemple 2008 ɓe mbaɗanno ɗo dialogue wadde régulier wonande kala ko fatuno e constitution hani e wadde nden nde ɓe pawata organe kala ko fatuno e commission électorale autonome woni Sénat ha Macky Sall en 2016 ha 2000 crise 2023 2024 crise politique 2019 nde o waɗa réélure nde o noddi on dialogue wawde ƴewtade les partis politiques mais statut non to banggue parrainage citoyen et statut chef de l'opposition donc vraiment ɗum koye cadre politique jimi yide ko dialogue so waɗi c'est vrai que hen sahaji bressaji ene jalta kono ko ɓuuri ko wadde important vraiment ko yimɓeɓe ƴeewa gurdam la vie politique parti politique ɗi hande Sénégal ɓe mbimani waɗi composé plus de 3 eko fawi parti politique kono so tawi a ƴeewi mboɗo sikki ni hay hanki kanko Bamba Cissé o haali sa ƴeewi e nder 3 eko fawi parti politique ɗi ko hen nogas eko fawi tan ɓuuri wuurde goni en règle hakkude mumen to banggue financièrement to CDC caisse de dépôt et de consignation e ko way noon donc ɗum ko ɗum ɗon poɗɗen haalde beele ɗen mbaɗata supprimer walla ala ko heddi ko noon bon ɗum ɗon en nani mawɗo kalɗo hanki o ko yiyande makko haali kono kadi beele ne jeenoyo ordre du jour o mboɗo sikki so tawi ne wonno ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui kala ko fatuno e les termes de référence ko kañumen poti hadde joomum surtout ko ganduɗa vraiment wona ordre du jour et on moment moɓe jawtanno e gueɗe politique doyen ko noon ma taw en garat e toɓɓere men ɗimmere par ce que ɗo ko rogere nde ganduɗa hoorema ɗiggata woppitaki par ce que mbiɗa andi mawɗo ɗo jaggi ɗo wonde kamɓe ɓe jimno ko yertinde te an ala joni temetari parti koye laamu Bassirou Diomaye Faye ɗiɗi ngari walla ko kodi ɓoyi non temetari parti politique ɗum ko guilay jamono e Senghor mais jimidam ala temetari parti ɗi nde Macky Sall ƴettata laamu nde il n'avait même pas de 100 il avait 101 partis Macky Sall ƴettata laamu en 2012 ɗiɗi pawɗi ɗi temeɗe ɗiɗi pawɗi koye laamu Macky Sall ko noon non mais ɗum on est en démocratie sa belama mbaɗa créé parti politique sono noon jiɗɗen garane toɓɓere men ɗimmere toɓɓere men ɗimmere woni comme par exemple visite mo ganduɗa ma jillu caggal ndu Farba Ngom yalti ko tuma koye makko fof vraiment so Allah en jiiɗa ni ruttade caggal par ce que ko kala ko haalano e makko e danaka tawaka toon en wayi taw won tan jinnoɗo yo udde o uddama o udditama hande sa ƴeewi galle makko way kono jeere ni suba kekki kiɗi jamme ñalam soppo jolo est ce que ko arɓi muñiddemo walla ko arɓi yidde yeede walla ko yimɓe ɓe ganduɗa ma vraiment en ponno wawde arton tan yande ma tan taw ko no ɓuuri yawde foof par ce que toɓɓe ɗen keddi min sino min waɗatno ko aduna foof arata jaɓɓo Farba parce que tagi ɗum ko nafoore Farba e hoore mum nafoore Farba e koreji mum nafoore Farba e commune mum mais an wadde an onon coalition Diomaye onon ganduno Farba ko nafoore min ala coalition Diomaye mbimami ko min non an hannde a jooɗaki ɗo en tant que papis commune jooɗa ɗo en tant que coalition Diomaye non ay wonko woodi hakkude coalition wonko ganduɗa ɗum kadi ko min jeeyi ɗum bisimilla ko min jeeyi mi accidi men jeeyɗa ko min koko jeeymi ko en kalani haala coalition non so min mi haalani haala coalition mbiɗa ko yimɓe fof ne jaaha min mi yeehi mi yeehi tribunal mi yeehi galle makko mais holɗo tourniɗa yande tan par ce que ko waɗanno ko hay ndar wonani non ɗum ɗon jarani kene haale haade ko juge uji tribunal wi haydara o waɗani kadi ko yettere Allah ko Farba nanga ko yettere Allah ɗo e duuɓi tati ɓennunoɗi
sa wiyanoma Farba wona gujjo a jaɓata wona enen fof nannono e haqqillaji meɗen Farba ko gujjo Farba ko ni Farba ko na Allah walli en hande ko laamu e nder laamu mo Ousmane Sonko dari wiima an a harbini wadde élection e nder aduna o a faami ɗo dernièrement élection won kom famane non won kom famane Papis de Cruz an kanko ayi neɓe memirata Ousmane Sonko elle comme c'est comme si ɓe jiidani non min jiida non min Ousmane min jiida kadi min jogorani jiidude ila yawmi dini min jogorani Ousmane kay min jiida Pastef mi jiida e mum haydara anani grand Mohamed Ndim a faami ko mawɗo wi ko kanko o haali haala wonde Farba ko yalti ko fonno ko aduna fof yatawi ɗum toon yande ma henan eyyi jaltugol Farba Ngom ko adi fof ko yettude Allah han feewi ene mboɗo sikki ko yetere Allah jaltugol makko ko hunde sabbunode noon ko ɓooyi nde tawno o yaltino ko ɓooyi sibu gila o waɗa o hetta mbiɗen gila Dahirou Sarr en jalti yimɓe fof ene ganduno nde ɓe gonɗini liberté provisoire o yimɓe ɗaminomo o yaltu ha waji ɓe batti appel o heddi ko ha oɗo nde o yalti hecce mbiyen ɗe balɗe mboɗo sikki yimɓe fof beltimo parce que yimɓe ene ganduno à un certain moment Farba ala ko acci ɗum prison so wona ko c'est un otage politique peut-être nangugol way non ɗum ko hunde fof non c'est-à-dire tan mata ko wona ko kanko uddunomo tan ko Pastef naɓe gudduno non heddi wonko Papis haali c'est très important mboɗo sikki kala joguiɗo hakkille ne wawa famde ɗum aɗa andi o yiiɗo wonande ko gonga par ce que jamonuji jawtino ɗo henna donc ɗum ɗo kadi laɓɓini jomum parce que ɗon ɗo wonno 125 milliards centif ha arti e portable uji ɗiɗi ha tawama ko ɗum ko hay hunde jomum yaltinama ɗum ko yettere Allah kono kadi somi arti e question ma hande a haali que hande Farba Ngom sa ƴeewi galle mum ha 2 heures du matin gila yalti ha joni ha 2 heures du matin 3 heures du matin a tawat délégation je ne ngara ɓe nana boowal ne pata ha woɗɓe jalta woɗɓe nanne wadde a tawat so tawi ko volonté neɗɗo wonno yidde wawde helde Farba Ngom to banggue politiquement e ley ko hande o ɓeydi daraji kanko Farba Ngom te min mi yi des schéma ni nana puɗɗo wadde dessiné e oɗo moment mo ganduɗa mi yi ɗum to galle Farba Ngom mi yi ɗum ko arat ko woni juuro e Farba Ngom ɓen ɓe ganduɗa wona e APR par ce que hande en jii ko arat ko to Farba Ngom muñidde ɗum guila e jaltugol mum e ko way noon wona jeeyaɓe tan e APR wona fuutankoɓe tan ko Sénégal koruji ɗi ɗo mbawɗa yiyade parti ji politique wonɓe opposition wonɓe société civile kamɓe fof eɓe ngara kono noon so tawi a ƴeewat to banggue politique min wonko puɗɗimiɗe yimɓe fof eɗen gandi Farba Ngom to banggue wonde ɗum neɗɗo mo ganduɗa to banggue politique e ko way noon min e yiyandam personnel mbimi analyse u jaam min mi yi des schéma nana puɗɗo wadde dessiné toon to galle Farba Ngom ɗo manam won lien ji ɗi ganduɗa yimɓe nen puɗɗo ɗum didde non wona yimɓe nana diida mais à travers yimɓe aroɓe toon ɓe wonko pamɗa won way schéma ji nan toon mbaɗa te mboɗa andi kam so tawi ɗum ɗo ɗum yawti seeɗa yimɓeɓe naati e politique o ma yiɗo schéma ji ɗi ganduɗa ko ɗiɗo elle fuɗo ko galle Farba Ngom wonno ko heddi ko yettere Allah e jaltugol makko hande so tawi volonté o ko wawde waddemo isolé hande ɓe dokkimo doole ɓe dokkimo notoriété mo ganduɗa Farba ni alano ɗum hanki ok ɗum noon garen e toɓɓere men tati ɓiɗi ganduɗa hoorema woni réforme aji ɓe ganduɗa hoorema nawama toon to assemblée position ngaji kewɗi mbaɗi dessiné ha guile yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko joguiɓe landaji ha to président de la république parce que président de la république il est quelque part wonɗo yadani e ko ganduɗa hoorema waɗama toon e toon to ganduɗa hoorema watama joni joni en nani mawɗo Papis ene holliti wonde ko ɗum ko jaawi dolago tan ma taw ko Pastef naɓe ne kewi doole nawi toon kañumen jeeyi jogui majorité écrasante donc jawtini ko jinno ko yawtinde yiyandema e position ngaji mun fof yiyande mum e oɗo ɗiɗo réforme aji no waɗi toon addi o Ousmane Sonko ko mbimam ko a wawa wiide Sénégal yo jooɗo jooɗen mbaɗen assise aji meɗen ƴeewen tonggen ɗumdeji président ƴetta inne commission walla Sénégal ƴetta yanoɓe ɓe jeehi ƴeewen e yimɓe ɗum ɗon foti wonnirde an tina ɗum ɗon waɗama président assemblée nationale ene tawa no watte nde a faami
abi ayi dafa secrétaire général Pastef ene tawana watende a fami ganda a ɗum ɗo arrangeanima mbiya tan leydi asman yo rendu wadde som famille wadde ko janfi ko o janfi ka aduna fof très bien Mouhamed Ndimbi eyyi ɗum firti tan ko gonɗinde ko Ousmane Sonko yino ko leydi ndi ala autorité sibu kanko ko haalata ɗo ko malgré mi haali ɗum nane e gardidi haalam proposition moɓɓe de loi moɓɓe nawi à l'Assemblée nationale L29 L30 taw kanko président de la République e yimɓe Ousmane Sonko Ayib Daffé mbo haalɗo El Malick Ndiaye en kamɓe fof ko kamɓe mbadduno on draft ɓe bindi ko ponno ko nawde à l'Assemblée nationale kamɓe ɓe jamfima ɓe ƴetti banggue mabɓe ko mbiyata ko lancude fof tekkina banggue mum ɓe nawi ko fatuno e gueɗe uniquement mo Ousmane Sonko mais an est ce que président de la République hoorema aussi ka jaaduɗe ko oɗo non non mbimi so tawi président de la République manam ko jamfo an par ce que minen neɗɗo haalal jamfo non so tawi min ma en dendi en kaali hunde en tongi non wona kamɓe non heɗo ko mbiyama président waɗi ko wona président waɗi ko suite les assises non min wona toon pa mi jafoɗa jimmi yide jimmi koye haalama jimmi yide eɗen gandi ko kalten ɗo ko on kaali joni e tawtorede Ayib Daffé président parlementaire Pastef ay sadio mo tawa ɗum mbimami ene tawtora El Malick Ndiaye nde coalition Diomaye président nde ɓe mbaɗi ɗo réunion ɓe mbaɗɗo conférence de presse Mimi Touré e maître Tine mbaɗat eɓe kaala wasdeɓe yaadude e heñorade oɗo loi mo mi jinnude à l'Assemblée nationale min ko toon kalmi eɓe gandi wonkoɓe puɗɗino wadde pour nawde ɗum à l'Assemblée nationale Mimi Touré yi El Malick Ndiaye ne tawono Ayib Daffé ne tawono mbimi soɓe duttitima kamɓe ɓe goppi ɗum ɗon ɓe mbaɗi kamɓe proposition de loi mabɓe kamɓe en omo ganduɗa que le député de Podor won Ismaïla won kanko Ayib Daffé e ɓeɗon ɓe Amadou Ba en ɓe nanni ɗum à l'Assemblée nationale firti ko minima sen dendi en kaali hunde an a ruttorima caggal a waɗi ko goɗɗum ko jam fo won ɗon ɗum noon mbimi wadde firtata ko leydi ndi ala autorité ko Ousmane Sonko yino ko sibu ko président de la République Diomaye ko kañum woni président ɗum fo e wade noon so tawi gandami noon gonɗintumi wonde leydi ndi ala autorité ko so tawi loi o ɓe votima ɓe paari ɓe nawimo toon to président de la République le président de l'Assemblée nawi so waɗi promulgué mi jaɓa wadde ko Ousmane Sonko yinomo ko kono haɗani omo jogui hattan ha joni kanko ne baade wona ɗum wonno yidde makko nannude hen foof en mbaɗa hen impliqué so ɓe kuyti tottimo o waɗi promulgué a wadde mi anda leydi ndi ala autorité ko noon ganden so tawi vraiment waɗi ɗum promulgué rek ganden vraiment leydi ndi ala autorité a jaɓi mi jaɓani ino kanma jaɓi par ce que Ousmane Sonko dari ɗo wiye wonde leydi ndi ala autorité so waɗi promulgué o welama ni waɗi promulgué ko gasrata ko tenkinta ko wona président wona assemblée omo tenkina ɗum conseil constitutionnel no woodi très bien ay weddinoɓe ɓe laabi jeetata maɓɓe ɗi ɓen tan jogui foof ok joni garen enen jogui presque 8 minutes enen jogui 2 points ganduɗa hoorema vraiment mbiɗa yiiɗi gote mon fof addani yande mum crise Mali caɗele tesketeɗe toon muusal ngal fulɓinan mbare yande ma en 2 minutes en 2 minutes bisimilla min 2 minutes mami tottamo o feere Mali kam mi ɗettu eyyi bon crise to banggue Mali ko adi foof ko jogade muusal e neldude toon duwaw nde tawno ko pays frère ko leydi ndi ganduɗa ko kañum e Sénégal yimɓe fof enen gandi ko leydi gotiri ko leydi ndi ganduɗa ko jokkodirdi e Sénégal ko waddudu keerol e Sénégal ko yimɓe ko hutodiroɓe ko yohodiroɓe donc ko ñagade nde Allah wisata toon ndiyam ɓuɓɗam artira toon jaam en jii no mbiɗa ni ñande samedi nde on attaque mo ganduɗa waɗi en ɓe ganduɗa ko GNIM wonande en ɓe ganduɗa ko kamɓe mbiyete soutien de l'islam et aux musulmans kamɓe FLA wonande Front de libération de l'Azawad eɗen gandi ɓe mbaɗi toon jangu ha baɗuno ministre de la défense Sadio Camara ruttima hen e civil en e woɗɓe mbasi hen pittali mumen woni ko ganduɗa ene muusi en no fewi bon c'est vrai wonko kalɗa ɗo henna andi le probléme o tan que
caɗele ɗe ene heewi nde wonno crise mali so mbiyeɗen kala ɗum tan ne wawi wonde ɗo voilà caɗele ɗe to banggue azawad e fala o en jii to banggue jinimo en jii to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko africa coren wonande les russe e ko way noon donc caɗele ɗe ne heewi heddi noon to banggue aussi ko mbiɗa ko ene jogui hen hunde ko muusi en wonande ene jeeya e projet mabɓe min mbiyami nettoyage ethnique wonande fulɓe ɓe no tampinira hen ni sikkede wonande fulɓe foof kala mali pullo foof ne askitine e jeeyede e jeyinem mbo Amadou Koufa alors que wona noon yaari Sibou wonko ganduɗa ko kamɓe mbaɗi ɗum créé wonande ko gouvernement mabɓe waɗi créé des ennemis à travers fulɓe won hen soɓe jii aɗa jogui won kaddugal pour wonɓe e galbe ɗe wonande dare ɗe hay aynaɓe moɓe jii hen foof que sa jomum soɓe nangui ɗum ɓe mbarat ɗum ɓe cikkata wona fulɓe foof jeehi e terroriste noon no dogonji ɗi ayi hande milice dogonji ɗi nan toon ɗum haalaka FLA ji ɗi to banggue asa wadde to ene sa ƴeewi to banggue hakkude mabɓe e Nigéria toon to ɓe gasata kanŋe to enen gandi milice wonɓe toon ɓe donc ko caɗele ɗe ganduɗa ɓe poti ko yewtidde ɓe ndendina ɓesguji ɗi foof si pour sa ƴeewi hande sa arata e wuuro gara mbara mawɓe ƴetton sukaɓe dahon ɗumen ɓen sukaɓe so tawi woɗɓe gari ƴetti ɗumen ɗon ɗo goni sukaɓe mbaɗi ɗumen protégé ene ñammina ɗumen ene jarna ɗumen so jeehi ha gandi holko wari jinnaɓe mumen e ko way noon cikkuɗa ɓen mbatta révolté contre le gouvernement donc ɗum ɗon ne heewi ɗo jeyeten ɗum toon to Burkina Faso toon to Mali ha e Niger e ko way noon bon mboɗo sikki ko ɗum ɗo yo Allah handan en ɗo kanko koɓe mbiyata ko tan eɗen gandi kam kala ɗo putschiste jogui leydi yimɓe heewani ndin leydi wonde e deƴƴal e jaam hayso tawi enen gandi aussi ne waɗi hen infiltration étrangère kanko Assimi ni e jaltal makko nde ɓe mbaɗanno rendre hommage Sadio Camara o haali ɗum wonko ganduɗa kadi ko doole ɓen ɓe ganduɗa ko puissant ji ɗi ne jeeya hen fo e waade noon mboɗo sikki kanko ne yonti so Allah nde o noddata ɓesguji ɗi foof kamɓe foof ɓe jooɗo les partis politiques société civile o e kamɓe foof dogonji ɗi fulɓe ɓe safalɓe ɓe tuarikuji ɗi kamɓe foof ɓe jooɗo beele goto foof nele e ɗo jeeya ɗo henna beele ɓe gartira jaam kono kadi hakkude mabɓe e Sibou nandiral ne wawi wadde Sibou ɗo joni sa ƴeewi to banggue Kidal to henna ɓe jewridi e ɓen ɓe ganduɗa ko FLA en kamɓe Africa Corps ɓe jalti toon wadde so jewte mbaɗama tan min mboɗo ɗamini no Amadou Touré waɗatno ATT no waɗatno ni no IBK Ibrahima Boubacar Keita waɗatno ni kanko ne mboɗo sikki ɗon tan o foti rewde leydi ndi wona e deƴƴal Sibou hande sa ƴeewi ko ɓuuri ko hewde hande e parti Mali ɓe mbaɗano ɗumen contrôlé ko noon ɗum noon mbi sikki toɓɓere Mali nde e nder kadi toɓɓere mawde mbi sikki ma en gartu hen ko ɓuuri yajde beele ma en dañ ko ɓuuri famnade joni gaɗen tan e toɓɓere men wattididi kadi ko meftande tigui rigui par ce que crise politique mo ganduɗa hoorema hande ene teske toon to Podor hakkude Pastef e Diomaye Diomaye coalition Diomaye bon ko an tan min dokkata noon vraiment par ce que hojomaji gassi la fuɗɗoto question ma o ko gurdam coalition Diomaye président e Pastef toon to diwan Podor ko département Podor gonɗa hande ardi mon toon ko Moussa Diop maître Moussa Diop holno gurdam mon wayi est ce que ko hereje tawteɗo e nder aduna foof walla nder leydi foof ko on hereje woni toon aɗa andi min mi salmini coalition Diomaye e gardugol maître Moussa Diop minen e Pastef amin ceeru gurdam toon e nder département o min mbaɗa hande hol wonɓe nawliraɓe men minen comme e coalition Diomaye woni nawliraɓe men ko non min mbaɗaɓe considéré ni min hande hol wonɓe nawliraɓe men hande ande ko wonnoɓe ɗo hanki kadruji gonnoɗo ɗo nafki Fouta min pawen guiramen ɓe ko wayno comme par exemple ko wayno Moussa Sarr en Moussa Sow en Cheikh Oumar Anne en Ablaye Daouda Diallo en Mountaga Sy en ko waaɓe noon waɗɗo hunde ɓemin jii e nder Fouta minenne amin ƴeewa wadde ko ɓuri koɓe mbaɗi ko mais kam on ƴewani Ismaïla won kam on ƴewani komin mbaddaremo Mohamed ndim c'est peut-être parce que hojomaji gassi Allah ɓe ceer le technicien ne dit que ko waynat tan weltanade représentant parti Diomaye président Papis Kome wona ɗum ko Aladji Abbas ko salminde e juurade musidɗo men mo ganduɗa ko Hamma Sarr kanko ummi ko ha Hollande
arde Daka Medina Gounass vraiment que neɗɗo baɗɗo fayida kadi mo ganduɗa so tawi Daka Medina Gounass yonti jom kala ko awnal wawduno ɗum ana waɗa ɗum e Daka o guila e Daka jarguel naɓe ha vraiment ko neɗɗo dariɗo dariniɗo ɓamtare ñaganademo nde Allah waɗantamo jaam kanko en calminimo mo ganduɗa ko kay woni Mamadou Sarr Djina Mawniko en calmini jarguel ha toon to Darto Abdal salminde doyen Cheikh Hamidou Kane kankone diran Daka men foof ko Allah waddi en ko kamɓe gonduɗen donc en calminimo en juurimamo kanko Hamma Sarr salminde bandiraɓe hokkudema mataw aadi ko talata inchallah ton dernier mot kongol ma batnigol aɓayde mbiɗa e wonde ko onon kam on memdetane Pastef te ko onon dendi parti min kam ɗum ko hawnin hunde hawnin min mi sayi kam Pastef ɓerdam den taƴa min de hande min dañ an noon il faut que min nodditma ɗo lawol gongol de par ce que vraiment ala haade mako arde ɗo yo addam min aide à la presse o aide à la presse o Ismaïla won aussi Ismaïla won gonɗon ɗo nde gonɗon ɗo nde wonɓe keɓano onon beltino onon keɓanno joni ko ɓe keɓani aɗani kanko haalo yinto joni gasi ha laaɓi mais bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men paminen gasi ha laaɓi ceerno en jetti vraiment notre frère Papis Komé vraiment amin beltanoma no fewi kadi inchallah amin nodduma no erirɗen ni Ismaïla won so Allah lamɗo jaaɓi so jaaɓi arde inchallah amin jiiɗi vraiment donc Mohamed Ndim ainsi que Mohamed Ndim vraiment merci infiniment Allah jarama on jarama technicien men aussi on jarama inchallah dokkodiren adi ha samedi paado so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullah